men salminii on, men lanndike si hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon. Ɓaawo yettugol Allaha tabaaraka wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e wondiɓɓe makko. Haray hannde kadi en toppondiri ka plateau e ka studio Radio Évasion Guinée ɗo ɗen hon fii ɓeydodirgol fii kaa ɗo ɗen hon diina meɗen. Haray hiɗen wondi e karamokooɓe meɗen ɓen, wano fodondirnoɗen non yontere hannde, Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafizahullahu wa ra'ahu. Haray kamɓe woni ko sannuɗen ka studio Radio Évasion Guinée ɗo ɗen hon 90.7. Haray no wontidi e maɓɓe ka studio ɗo ɗen hon Cheikh Aboubacry Bari, geɗaljo maɓɓe on, hafizahullahu wa ra'ahu. Haray no ɗowti men ga ɗen hon Cheikh Issa Diawɓe Ba Maɗum Diallo. Haray ko kamɓe woni ko wontuduɗen ɗo ɗen, inchallahu ta'ala. Haray ɗo yo en jontude Docteur Mouhamadou Wuri Bari, ɓe waɗana en yewtere diinayankoore nden. En jonna en Cheikh Aboubacry, hafizahullahu wa ra'ahu, ɓe janngana en yoga e aayeeji Alqur'an. Naam, Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب، أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. صدق الله العظيم. Ewa, shukran lak, barakallahu fika. Haray, inchallahu taala, e ngel kewɗo ɗen hon janngin ko Cheikh Aboubacry Bari woni ko janngani en ɗee ɗoo ɗen hon aayeeje. Haray en wattay e micro on e junngo Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafizahullahu wa ra'ahu, ɓe yewta en fii kaa ɗoo ɗen hon diina meɗen. Haray Oustaz meɗen jenti on, inchallah. Jazakallahu khairan, barakallahu fik. Bismillah الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارهم واقتفى. الحمد لله الذي بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا. ففتح الله به قلوبا غلفا وأبصر به أعينا عميا وأسمع به آذانا صما، أقام به على الخلق حجة، وأنار به المحجة، وكشف به الغمة. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة المستمعون، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. اللهم آمين. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وسائر الأعمال. آمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, bajjo, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji ɗi limugol anndataa ittiri mum. En jarnii mo, en yettii mo, hiɗen qirroo wonde ko kanko reweteeɗo, goɗɗo goo alaa e goonga so wonaa kanko Allah. Hiɗen qirranoo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nulal ngal, wonde ko Allah nuli mo, o nuliri mo giggol e yurmeende, sabu peewal, sabu daɗal, sabu kisal wonande jam. Hiɗen seedoo wonde o yottinno kadi ko o nulaa kon, o laaɓani en reedu, o acci en e laawol feewungol, hentingol, jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol. Yo Allah tabintin e hoore ngol ɗon laawol. Torki Allah, yo Allah juulu e hoore Nelaaɗo meɗen, o juula e hoore sahaabaaɓe makko ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo, kamɓe no tawata ka diina jokkuɗo. Allahumma amin. Haray mi weltanike on ko wernuɗon mi ka studio ɗo, fii humpondirgol e musiɓɓe an julɓe tedduɓe, ɓeydondira, ɓe wo ko Allaahu muuyi e ka diina men ɗo. Haray miɗo weltanii kala wonɓe e waɗde fii no o radio ɗo, no o tabitira, o yottina ko moƴƴi kon e yimɓe ɓen. Ka journaliste ɓe, ka finansooɓe, ka technicien ɓe. Haray miɗo weltanii kadi musiɓɓe wonɓe heɗitaade ɓen, heɗitagol konnguɗi moƴƴuɗi ɗin, etoo faama ɗi, huutora ɗi kadi. Ɗum torki Allah, yo Allah waɗ en e ɓen alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ɓe no heɗoo konnguɗi, jokka, suɓa ko ɓuri moƴƴude kon e konnguɗi ɗin, huutora. Anndugol diina kan, ko ɓattagol karamokooɓe ɓen jannga, maa heɗitooɓe ɓay Allah waɗi jooni, ka ɓe nanirtee ɗon no ɗuuɗi. Heɗoo konnguɗi maɓɓe ɗin, faamugol diina kan, huutora ɗum no farli e ko ɗum woni hoore manankun meɗen. Hoore manankun julɗo, ko diina makko kan. Ko ɗum Alhasan o wi'i, "Ra'su maalil muslimi diinuhu." Ko woni hoore manankun julɗo on, ko diina makko kan. O wi'i, wota o jaɓu e waɗde e négociation e ɗum ɗon. La yusayimu fii. Wota o waɗu ɗon terme ɗum ɗon few, terme alaa ton, négociation alaa ton. Ko ɗum ɗon woni hoore manankun on tigi. Haray non, diina kan gollugol ka, no ka haani gollorde non, newataako si on tigi anndaali. Anndugol ngol no heɓora jooni, buy no waawi heɓorde heɗagol karamokooɓe ɓen, ka ɓe heɗetee ɗon. Jooni ka réseaux sociaux ji Allah no waɗi, e no waɗee ton, groupe aji no woodi ton, radio ton, e en noddugol ka téléphone ji, e ka radio ji, e nooneeji ɗin fof. Almuhim yo konngol karamokoojo on hewtu tun nowru wonɗo e heɗaade on, o faama ko karamokoojo on faandii kon, o huutora kadi. Haray, yen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah faamin en fof diina ka faamu sellu, arsiken kadi gollitirgol. Haray, musiɓɓe julɓe heɗitiiɓe, on jarnaa, hiɗon weltanaa, on tolnaama kadi o émission ɗo. Haray ko yewten ɗo ko raɓɓiɗi, ko ko fewndii kon ka suumayee ɗo. Wasiyondiren yo en wakkilo. Laɓɓinanen Allah taho annuye. Jaɓataa e golleeji ɗin, si wonaa ko tawata ko ko waɗiraa fii makko kanko tun. Sharti yo Allah jaɓu golle, o yoɓa. Ko ɗiɗi pet o lanndii. Enen wonde convention ji goo, en waɗay condition ji kon, article ji e alif e article ji ba ɗon haa page ji bus. Inne si ɗum ɗon, si ko timmay ko bee ɗum ɗon fof timma. Kanko ko lanndii en ko piiji ɗiɗi pet, fii yo jaɓan en golleeji men. Aranun ɗum, al ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala. Ko laɓɓinangol Allah, tawa ko fii Allah tun waɗirɗaa. A waɗiraa fii yaa mante, fii yaa jarne, fii yo wi'e kaho maa, fii yaa coobe, maa fii intérêt ji goɗɗi goo, waɗaa ɗum ɗon fii yaa heɓoy huunde kaari. Mi waɗaa ɗum ɗo, miɗo anndi ɓe waɗantaa lan huunde kaari. Accu a mi waɗu fii yo mi heɓu ɗum ɗo. Si on tigi waɗiraali fii Allah, Allah jaɓataa. Ko Allah wi'i en ka deftere makko, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin." Yimɓe ɓen yamiraaka, julɓe yamiraaka sinaa rewgol Allah, laɓɓinana mo dewal ngal, laɓɓina diina kan. Al ikhlasu niyyatun wa ziyada. Laɓɓinangol Allah anniyee on, ko anniyagol e ɓeyda kadi hoore anniyee on laɓɓingol ngol. Laɓɓingol heɓataa ko anniyee heɓaaki. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no maaki wonde Nelaaɗo, wonde Allah subhanahu wa ta'ala no daali, "Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghayri taraktuhu wa shirkahu." mo golli gollal. O shirkidi e an e goɗɗum goo e ngal gollal ɗon, mi acciday mo e ko shirkidi kon e muɗum, haray njoddi alaa. Ɗimmun ɗum, al-mutaba'a. Wa hiya al-iqtida'u bin nabi sallallahu alaihi wasallam fil kayfiyya wa fi sifa wa fi naw. Ko jokkutugol Nelaaɗo ngol, ñentina Nelaaɗo e golle ɗen. On tigi no laɓɓinana Alla pos, kono tawa o ñentinaali Nelaaɗo e ɗen golle ɗon. Ɗum kadi haray njoddi alaa. Ko laɓɓinangol Alla haa gayna ñentina Nelaaɗo ɗee ɗoo, ɗee golle ɗoo, ngal dewal ɗoo, ko honno Nelaaɗo waɗirnoo ngal. On tigi ñentina Nelaaɗo e mbaadi no o waɗirnoo non. Si ko ko lima, o waɗa beru limoore ko Nelaaɗo wannoo kon, tawa o ɓeydu, tawa o ɓuytu. Si ko e nokkuure, o waɗa e nokkuure nden, wota o waɗu nokku goo harana ɗon. Bi ma'ana, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ko kanko woni holloowo en embere dewal ngal. Ka ɗuuɗugol, e ka fanɗugol, e ka no fuu on tigi ñentina ɗum ɗon. Tawa ko Nelaaɗo woni karamoko makko, kanko woni ingénieur jo makko, kanko woni holloowo mo, on tigi waɗira non. So on tigi waɗi ɗum ɗo, wallahi golle ɗen ko ɗe fanɗi o tawa njoddi no woodi. Si ɗii ɗoo ɗiɗi goɗɗum e mum manki, ko golle ɗen ɗuuɗi woo, njoddi haray alaa e muɗum, yo Alla dandu. Ngam wakkiloɗen laɓɓinen annuyee on. No metti fii non, ko ɗum waɗi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ɓe wi'ayno, "Ma alaju anfusahum shay'an ashaqqa alayha min al ikhlas." Wo ɓe yangodaali e wonkiiji maɓɓe ɗin, ɓe tampidi e majji, ɓe ronkiɗi fayde wawtude, ɓe heɓaali satteende hakkunde maɓɓe e wonkiiji maɓɓe ɗin hewti laɓɓinangol Alla dewe ɗen. No sattani wonkii haa waɗirgol huunde nden fii Alla. Naa fii yo yimɓe ɓe yi'u, naa fii yo ɓe wowlu fii mum, naa fii yo ɓe mabbin, naa ɓe fii yo kaho. E ɗum hara ko mbuuɗi buy. Tawa ko an tun e waɗanaaɗo on anndi, wonkii yiɗaa ɗum few. Idan, wakkiloɗen. E korka kan non ko heewi kon, korka kan fayda fii Alla on no ɗuuɗi e muɗum moƴƴi. Ko waɗi ko Alla tun e hooruɗo on anndi himo hoori. Ko ɗum waɗi Alla subhanahu wa ta'ala o wi, "Kullu amali ibni Adama lahu, yudha'afu lahu alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 dhi'fin illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Lis-sa'imi farhatani yafrahuhuma, idha aftara fariha bi fitrihi, wa idha laqiya Allaha fariha bi sawmihi. La khalufu fami as-sa'imi atyabu inda Allahi min rihi al-misk." Oɗo riwaya ko non waɗi. Allah subhanahu wa ta'ala o wi e o hadisu qudusi ɗo, mo Nelaaɗo fillani en, wonde golle ɓiɗɗo Aadama ko o golli kon fow e dewe ɗen ko fii makko, ko kanko jeyi. O sowante gootun no waɗe njoddiiji 10. No naɓe haa 700. Waɗa gootun yoɓeɗaa njoddi beru wano kun laabi 700. Alla no sowa haa ka o faalaa o. O wi haa heddii korka kan, Alla wi korka kan ɗon ko min tigi jeyi, ko min kadi woni ko yoɓata. Ɗum ɗon kan cowalle mun ɗen ko Alla tun anndi no foti. Hooruɗo no jogii weltaareeji ɗiɗi, o weltoto ɗin ɗon. Si o taƴii, o weltoto ko o taƴi kon, pellet. Si o hawroyi e Alla, ñande darngal Alla yoɓii mo coggu korka makko kan, o weltoto, o taway ko njoddi ndi o sikkaano, njoddi ɓurndi ko o miijinoo kon. E ɗum ɗo no haani wakkiloɗen, hooren. Ko ɗum waɗi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ɓe torotono Alla yo Allaahu tawno ɓe suumayee ko yaha wano lebbi 6, hara ɓe toraade Alla. Si tawii neɗɗo torike Alla yo Alla tawno ɗum suumayee lebbi 6, suumayee hewti, sikkuɗen on o fijay? On o fijataa. On o wakkiloto, o ngaɓɓindoto, o hoora ñalorma, o naafa jemma, o jannga Qur'aan, o waɗa sadaka, o waɗa moƴƴereeji, o toro Alla yo Alla yaafo mo. Ko non haanuɗen waɗde, wakkiloɗen. En anndaa suumayee aroore non si ɗum taway en. Hiɗen anndi ɓe hoorduɗen suumayee rowani. No ɗuuɗi e maɓɓe hikka suumayee tawaali ɓe, hiɓe ka nder leydi. Ɓe heedino yeeso. Ko pellet, Si tawi darngal daraaki ɗo, haa ko arata e suumaye. Ko pellet haray buy saami hakkunde ɗo. No gasa ko tawa hara en wattaama ka nder leydi. Ɗum no mbayi en anndaa si suumaye tawa en hannde kadi. No gasa ko nduɗo woni sakkitiindu ndu, wakkiloɗen. Yo on tigi waɗu ko nduɗo woni sakkitiindu. Wakkiloɗen e nduɗo, no tawa hara nde nduɗo no maaya, hara bakkaatuuji ko marnoɗen kon fow, no tawa hara ɗi fof ɗi lootaama, ɗi laaɓi, tawa en aldaa e bakkaatu hay gootum. Ko ɗum woni malegol, ko ɗum woni heɓugol arsike, ko ɗum woni heɓugol arsike, ko ɗum woni welgol ƴiiƴam, ko bakkaatu on tigi yaafegol, Allah winnda on tigi ko o malaaɗo ko naateɗo aljanna, yo Allah waɗan en ɗum. Wakkiloɗen janngen Alqur'aanaare nden e ndu lewru ɗo. Wakkiloɗen naafugol ngol jemma. Wota wi ɓay corona no woodi, jooni haray ko jooɗagol ndaara seriiji, filmuuji. Maa ɗum ko jooɗagol wulna ataaya, wowla haalaaji njani. Maa ko ɗaanagol tun. Maa ko hirde wi tun. Ko on tigi juulaynoo kon ka juulirde, yo wattu ɗum ka suudu. O naafa. Si 10 sakkitoro on hewti, on tigi wurnita 10 sakkitoro on fof, wurnitira mo rewgol Allah, juulugol, e janngugol, e jantagol innde Allah, e juulugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, hara ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗirayno ɗum. Ɗum ɗo woni malal, ɗum ɗo woni malegol. Wakkiloɗen, ɗaɓɓiten o jemma ɗaɓɓaaɗo Laylatul Qadr, yo Allah hawridin en e makko. Mo tawata sa waɗi moƴƴere hun e nder makko, Allah jaɓi kun no ɓuri si a waɗi wano ɗin moƴƴereeji ɗon e nder lebbi 1000. Ɗum ko duuɓi 80 e goɗɗum. Yo Allah hawridin en o. Moƴƴere non heɓorta waalagol ɗaano tun. Heɓorta yela tun. Laysa bittamanni wala bittahalli. Walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqathu al jawarih. Liimaan e moƴƴere nden wonaa yelagol tun. No gasa, tanƴinagol tun. Ah, Allah no moƴƴi, Allah ko yurmeteeɗo. No gasa Allah jaɓani, no gasa en naatino. Wonaa paragol, wonaa yelagol. Ko ka ɓernde fuɗata, tere ɗen kadi golla. Ko be on tigi yanngo, ko be on tigi wakkilo. Neeɓaama wowleede ɓe inna ko welata wonki wara e ɓanndu. Maanaa si tawii on tigi no yiɗi huunde, o yannganto nde. Man ahabba shay'an ta'iba min ajlihi. Mo yiɗi huunde, o wakkiloto fii mayre, o yanngoto. Ndaaree, ɓay jawdi ndin no wela en. No woodi sukaaɓe on ɓe immaade ɗo, yaha ukkoyoo ɗo e laakoy. Inna ko Europe. Ko euro on, ko Europe ou la mort. Mi maaya maa mi humba. Ko euro, si naa ɗum mi maayo. No gerdi o. Si on tigi wi'i kadi ka diina kan, ko bee mi faama diina kan, si naa ɗum mi maaya. Ko bee mi rewa Allah, si naa ɗum mi maaya. Si on tigi jogori non, wallahi Allah wallay on tigi, o heɓay ko ɗaɓɓaa. Haray ko ɓeydugol wakkilagol. Ko en anndu non, rewgol Allah wonaa suumayee tun. No jeyaa e kataaɓe wakkiltooɓe suumayee rewgol Allah, suumayee maayi, tawa ɓerɗe maɓɓe ɗen maayanii kadi dewal tun. Hakkitande maɓɓe alaa. Ɓe sikka haray, awa ko wattee ɗum, honno wiyetee, fewndo tun, rewgol Allah ko fewndo suumayee tun, si suumayee feƴƴi haray haala lannii. Ko ɗum waɗi, no woodi woɓɓe ɓe waɗay e dernier samedi, ɓe waɗoya kadi premier samedi. Dernier samedi on ko yo ɓe waynondir, e yo ɓe charge, hein? Yo ɓe recharge ɗon taho, e fii bonki kin, haa tawa ɗum ɗon ɓe neeɓa e miijitaade. Ɓe waɗa, yani, ko ɓe wiyata kon ittiri faale. Ittiri faale fii yeddugol Allah e samedi lannoowo on e nder sabboto suumayee on, sakkitiiɗo on. Tawa hiɓe huulani kadi, hiɓe eɓɓani premier samedi on e juldaani. Ɓee ɗoo hawla e khaabu wa khasiru. Ɓee ɗoo ɓe hayri, ɓe perdi, yo Allah dandu en waali on ɓe. Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi suumayee, himo yiɗi kadi reweede e juldaandu, sabu donki e donki e lebbi ɗin fow. Fa huwa rabbu kulli shuhuri, fa huwa rabbu sanati, wa huwa amara an yu'bada fi kulli waqtin wa fi kulli hin. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha bada'a shay'an dama alayhi, wa kana amruhu dimatan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so fuɗɗinoke dewal, o duumoto e maggal, tabita e maggal, o ñiiɓa e maggal. Na waɗa hannde, wona kadi haa neeɓa, acca ɗon, terto ɗon haa neeɓa kadi si wattoya nde wootere. Haray ko yo yimɓe yo ɓeydu wakkilaare. Yimɓe no rentori ni fewndo ka suumayee ɗoo. Buy ɗoo, hay salminanooɓe sonnaaɓe ɓen salmintaa sonnaaɓe. Waɗanooɓe fijindaaru no acci. Heɗotonooɓe musique no acci. Yaraynooɓe beere no acci. Fiimanooɓe sigareeti buy no acci. Ño'aynooɓe yimɓe no acci. Yennaynooɓe huɗa piya fayɓe no acci. Buy no ne'ii fewndo ɗoo, boneeji ko waɗaynoo kon ado suumayee no ɗuyti moƴƴi, maa no acciti fes. Ee, accu miɗo hoori, accita bonnan korka kan. Accu, ha, si mi hooraano. Haa mi hunto. E ɗum ɗoo ko yen ekkito, ko yen eltu hoore meɗen. Yo ɓe duumo kadi fahin e ɗum ɗon. Yo ɗum ɗoo wonan en tuubuubuyee. Tawa ɗin boneeji ɗi on tigi waɗaynoo hara o artataa e majji hannde kadi. Yaha suumayee ma en, a, ɓay Alla waɗi aaden wowtii jooni accugol salmondirgol e sonnaaɓe jananɓe. Aaden acci e yaltirgol jemma no wiireteno. Aaden acci fiimaali ndu ɗoo lewru fuu. Aaden yaraali ndu lewru ɗoo fuu. Ɗi wani konti yanni. Sabuna ko ɗum ɗon woni malal ngal, ko ɗum hollata wonde Alla jaɓani on tigi dewe ɗen. Wallahi, on tigi kontingol e moƴƴereeji ɗin, kontina e accugol boneeji ɗin. Fes duumo haa yimɓe inna, "Ndaara kaari change koy. Kaari, hee, ndaara kaari jooni ko yettude Alla. Min no wa'annoomi non hannde kadi naa non o wayi." A yi'aali jooni o mankata ka juulirde. A yi'aali jooni o yahay ka darsuuji. A yi'aali jooni sa ari ɗon a taway ko Sudesi woni e janngude ka radio makko, ka oto makko, sa ƴawi ka taxi makko, maa ka ɗuma. Fof ko jooni ko waajuuji tun nanata. Hee, awa aduna gerii goɗɗum. Awa ɗum ɗoo no moƴƴi. Moodi, ko yettude Alla. Yo, hada alamatu saada, alamatul qabul. Alamatu hubbillahi subhanahu wa ta'ala li abdihi. Ɗum ɗoo ko maande malegol. Ko maande jaɓanegol. Ko maande hollaynde wonde Alla yiɗi o jiyaaɗo. Li anna al umura bil awaqib, bil khawatim. Sabu piiji ɗin ko taskorte, ko ka timmugol, ko ka lannoode. Si Alla waɗi on tigi duumike e ɗum ɗon, tertagol ɗi piiji bonɗi, wi'eteeɗi ko ɗayre, ko ɗayre. Enen en waɗay mokoba ɗayɗo, waɗen paykun mokoba. Siga ka diina, fii on tigi waɗaali diina kam, ene terte mo duuɓi 25. Hannde ɓiɗɗo ma mo duuɓi 25, si a nanngii ma, piyii mo fii o juuloyaali, maa fii o bonnii ɗo fii korka, si yimɓe ngarii ne, ko honɗum? O juulaali. O yahaali juulugol ka juulirde. Ɓe na, "A, onon ka terte o ko ɗayɗo nii?" Mo duuɓi 25. Si a ƴettii jooni, a jonnii jooni paykun kun duuɓi 5 maa duuɓi 6, 20 000 francs, yahu soodoyaa ɗaa huunde kaari. O taƴii ngol e hakkunde, seekii ngol. A piyii mo. Yimɓe ngari, "Ko honɗum piyanɗon ngun boobo hun? A yi'aali ko 20 000 francs mi jonni mo ɗoo, o seeki." O ƴoƴanaani ɓe, boynee mo. O no ƴoƴani, o no anndi ɗum. Paykun, ɗaa ɓe waɗii mo mawɗo ɓay ko fii aduna. Haray ko wi'etee kon ko ɗayre, yo on tigi accu. Ɓay no waawi mayde nden ara tawa on tigi e nden ɗayre ɗon, yaada e muuɗum. Ko ɗum goɗɗo waaji goreejo muuɗum, tawi goreejo makko on no jokki nden ɗayre, o heɓii duuɓi 40. Himo jokki on samakala e fijindaaru. Fiimay, yaray, njaatoto, waɗay piiji boneeji ɗin fuu. Himo saato ɗon inna kanko si Alla jaɓi, haa o tuubay. Goreejo makko on ko karamokoojo, ari o tawi mo e ɗum, o inni, "Enen mbari. Haa jooni ka wonnoɗaa ɗon?" O inni, "Hii, miɗo waɗde vie an on taw." O wi, "Eh, enen mbari. Hiɗa yiɗi mayde tawde e ɗum ɗoo?" O wi, "Subhanallah. Eh, mbari wota yelano lan ɗum. Alla danda mayde tawde lan e ɗum ɗoo. Haray moƴƴanaa lan si mi tawdoyi Alla e ɗum ɗoo. Hara ko no mi woniri ɗoo ni, ko ni mi yaari mi tawi Alla, haray ni mi halki. Haray moƴƴanaa lan." O wi, "Enen, an e mayde nden ko honde alɗuɗon nde aray?" O miijiti, o inni, "Hee, mi anndaa." O wi, "Awa, accu, yilto fewndo ɗoo, yilto ka Alla, tuubu. Alla subhanahu wa ta'ala ko jaɓoowo tuubu, o yawtante ɗum ɗoo fof." Alla waɗi ka haala ɗoo waɗi batte e makko, o jaɓi, o tuubi, o tori Alla yaafuyee. Hitaande nden timmitaali tawi o maayi. Ngam haray ko en duumo e waɗugol moƴƴereeji ɗin. Wota en wi'u ɓay suumayee maayi, jooni en yiltoto ka wonnoɗen ɗon. En torike Alla subhanahu wa ta'ala yo Alla tabintin en Yo Allahu waɗan en moƴƴereeji ɗin, o jaɓana en dewe men ɗen fuu. Yo Allah ittan en nde nawnaare, nde tawata aduna on fof no aanidi e muuɗum. Jarrabuyee tawata waɗi haa juulirɗe sokaama. Hikka hay yahaynooɓe waɗa umra, ɗum fof dartike. Piiji ɗin fof darike. Torki Allah yo Allah ittu nde nawnaare, naɓa nde ka nde lorrataa banu Aadama hay gooto. Mum ɓen, yo Allah winndu ɓe naatooɓe aljanna, yamɓe shahiida. Kala nawnuɓe ɓen fof, julɗo e mo wonaa julɗo, yo Allah ndikki. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah tawnu en suumayeeji buy, hara kadi en wondi e cellal meɗen e hoolaare meɗen. Ko en torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah moƴƴu e meɗen. Haray taƴini darton ɗo jooni men, tawi heɗi ko woodi. Haray ko non woniri e auditeur ɓe El Radio Guinée 90.7. Haray ko eɗe wontide ka studio ɗo ɗen kon Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafidahullahu wa ra'ahu. Haray ligne téléphonique on en udditay 655 907 907, ma ɗum 657 907 907. E haray ɗo e ligne téléphonique on udditayde, docteur, haray lande ɗe tawata hara ɗe balɗen. Yontere hannde ɓay men foti hari on seyentono ɗo ɗen hol lande arnooɗe ɗen, ɗe men tawi ɗen no ɓuri, no hecci men haa feƴƴiti, men tawi ɗe ɗo yo ɗe ɗo réservé haa seyno ɗon. E haray no jeyaa e ɗen lande haanaaɗe landeede, maanaa ɗe men landanoo men marani on ɗe ɗo. Haray si tawi woni sonnaajo, o yii farilla makko on, woni o laaɓi, kono chaque fois tawa o yiitay ko hara no serti, ko honno haray ñaawoore o ɗo ɗen hun, o garata e muɗum, chaque fois o looto ene yo juulu, o yiita kadi konko o lootaninoo fii muɗum ɗon ɗen hun. Jaaraama. Jeyaa e piiji jiɗɗi ɗi moƴƴi non. Maapinɗi karamokooɓe ɓen, wallaahi ɓe, min tigi mi daroto wonde mi ronka anndude ko honɗum mi jaabo. Ƴiiƴan yalteeɗan e sonna. Karamokooɓe ɓen gila neeɓi, hiɓe ɗaɓɓiti fii ɗum, waɗi ñaawooje. Nokkeeli buy ɓe luutondir fii layeeru sonnaajo. Ko fewndo nde fuɗɗotoo, ko honde hattata, jogii dumunna. Woɓɓe inni hii, woɓɓe inni ko fuɗɗotoo ko duuɓi 10 maa duuɓi 9, woɓɓe wi 11. Ɓe wi ka lannoyta ɗon ko duuɓi 60, woɓɓe wi 65, woɓɓe wi 55. Kono non fof sunna tabitaani non. Ɓe ari, ɓe waɗi si ƴiiƴan ɗan yalti. Dumunne majjan ko haa balɗe jelu. Woɓɓe inni ƴiiƴan ɗan haa feƴƴi balɗe 15. Ko ɓuri fanɗude kon, woɓɓe inni ko jemma e ñalorma. Ɗum ko Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Ɓe inni ko jemma e ñalorma, 24 heures. Si manki 24 heures, hara wiyataake ko fiilayee. Woɓɓe inni ko balɗe tati, ɗum ko Imam Abu Hanifa. Si manki balɗe tati, kontataake fiilayee, kontake ƴiiƴan ɗan. Imam Maliki wi o, hay si ko sintere yalti e sonnaajo on, si tawii no jogii mbaadi ƴiiƴan fiilayeeru, kontete ko fiilayeeru. Ɗum ɗon ɓuri sette. Ka ɗuuɗugol, wiɗen woɓɓe inni ko balɗe 15, woɓɓe inni ko 17, woɓɓe wi ko 13. Ɗum ɗo fof ko dalil alaa e nder. Ko etagol wakkilal. Ko waɗi hadisaaji arɗi ɗin fii ƴiiƴan sonnaajo ɗi ɗuuɗaa hay seeɗa. No woodi sonnaaɓe goo ɓe heɓuno jarrabuyee yiigol ƴiiƴan jokkondirɗan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yilti ɓe e aada maɓɓe on. Ɓe maaki, yo jooɗo ñalormaaji ɗi o anndunoo ƴiiƴan no ara e makko, ado ɗum ɗo heɓude mo e jemmaaji ɗum ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray maanaa kontaama ko laaɓude fii kala ƴiiƴan ɗan kan taƴaali, yo looto o juula. Ka raɓɓiɗi ɗon, sonnaajo on, si tawii ƴiiƴan no yaltude e makko, himo anndi lawnu ko balɗe jelu wiyata. Himo maanditii kadi mbaadi ƴiiƴan ɗan, noone majjan. Ko tekkuɗan luuɓuɗan, kaa ko boɗejan tun ɗan luuɓaa. Ƴiiƴan fiilayeeru, no karamokooɓe winndirano ka defte, ɓe innay ko ƴiiƴan tekkuɗan, hiɗan luuɓi, goɗɗan e majjan no ɓawli. Ko ɗum kanjan, si ɗan sintii, ɗan fenndataako. Si ko ƴiiƴan ɓanndu, ƴiiƴan yaltojan ka ɗaɗi ɗan, si ɗan neeɓii, ɗan fenndoto. Ɗin sifaaji, mi anndaa ko non ɗan wa'i, maanaa ɗon mi anndaa. anndaa. Ɗum kono ko noon ɓe siforta ka defte. Jooni noon ngo wuɗɗan wonɗan e yaha. Ɓe wi si tawi timmi balɗe ko woni yiide ko ka fuqahaa en. Si tawi timmi balɗe ko woni yiide ko, jooni ko balɗe 5 o wowi yiide. Ɗen balɗe 5 timmi. Ɗan taƴi, o lootike. Woni ñande 6, ñande 7 ɗum artoyi kadi. Ɗan ɗon kontete ko ɗan fiilayeeru kaanata. Kono Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe inni yo ɓeydu kadi balɗe 3. Si ɗan ari ñande 7, ɗan ari ñande 8, ɗan ari ñande 9, gasi jooni yo hattu ɗon kontugol fiilayeeru, yo looto hannde kadi, hay si ɗan continue. Ɓe wi tazidu thalathata ayyamin istitharan aw istidharan. Woɓɓe goo wi, o'o, si tun balɗe 5 ɗen timmi, si ɗan feƴƴi woni ñande 6 o lootike, o laaɓi. Ñande 7 ɗan arti, ɓe wi ɗum ɗon kontetaake ƴiiƴan fiilayeeru. Hannde kadi, yo kontu ɗum ɗon ko ƴiiƴan ñam, sonsagol. Jooni non e nder balɗe 5 ɗen, si tawii no waɗde taƴa, ara hannde acca janngo, ani ñande premier ɗan ari, e ñande 2. Ñande 3 ɗan araali, kono ñande 4 ɗan ari. Ñande 5 ɗan araali. Ɓe wi yo hiɓɓindir balɗe ka ɗan woni arde ɗon. Ñande premier, ñande 2, e ñande 4, ɗum ɗon woni tati. Yo ɓeydoy kadi balɗe 3 yeeso ton, si ɗan ɗe aroyi woni timmi jooni jowi. Ɗo haray, si ɓeydoyke yeeso ton, yo haray yo looto juula, si ɓeydoyke yeeso haray kontama ƴiiƴan sonsagol. Kono si tawi mo ndaari hadisaaji ɗi tigi, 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 taway ɗum ɗo fof ko etanɗe, ko wakkilanɗe, e pehe. Kono hadisaaji ɗi tinnaani. Hadisaaji ɗin holli wonde ƴiiƴan ɗan fannin hiɗan wa'i wa ƴiiƴan fiilayeeru, ɗan ƴetta ñaawoore ƴiiƴan fiilayeeru. Juuti wo raɓɓiɗi wo. Taƴondiri hakkunde mum taƴondira. Si change ƴettoyi mbaadi wondi goo, ɗan haray jooni kontaama, ɗan ɗum ko ƴiiƴan ñaw, looto juura, ko ɗum ɗo woni ko ɓuri raɓɓude kon, ka ahlul hadis kamɓe ko noon ɓe ƴetti. Tawi ɗan jokkondiri, yo ndaaru ɗen balɗe ko wowno yiide. Balɗe ko wowno yiide. Ma ko jiwo fuɗɗoduɗo e fiilayru tun, ɗan continue. Lewru bee lewru, yo kontu ko fiilaaɗo, ko fiiliɗo balɗe 3. Balɗe 3, balɗe 6 ma balɗe 7. Kamɓe ko noon woni ko ɓe ƴetti. Haray ko ɗum woni ko ɗumanni kon, woni ko raɓɓiɗi kon e konngol ngol. Si tawi tun couleur on change, yo looto juula. Si tawi ɗan jokkondiri, jokkondiri, jokkondiri duumike, ɗum haray lewru bee yo jooɗo balɗe 6 ma balɗe 7. Yo suɓo ɗon ko ɓurani mo. Haray to, toujours kadi bannge ɗo, wano ɗe cilale ɗo ɗen hun diwale ɗen, o yi'a hannde o ronka juulde janngo, haray ngal ñallal ngal o wi'aali mo haani juulde ka ko yo habbo haa timma. Ene lanndal ngal ɗon ɗen hun, wano sonnaaɓe ɓen ko ooti waqutu hombo, ma ko saa'i hombo sonnaajo fiiloto tawata on waqutu wonɗo yeeso ɗon, ma on mo weltindi o juula ɗon ɗen hun hara o waawataa mo yoɓude. Eyo, balɗe ɗe o laaɓata mun ɗe, ngal laaɓal lombingal hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi. Ko ɓuri sellude kon ko wonde o juulay. So o hoori e mun kadi, korkan sellay. No woodi wiiɓe no ngal laaɓal ɗon ngal kontaaka, ko ƴiiƴan no gasa hiɗan nder. Kono fanni ƴiiƴan na yaltaali, si ko nder tun ɗan woni, ɗan ƴettata ñaawoore haɗugol juulugol e hoorugol. Tawi ɗon kontete ko laaɓal, o juulay, o hoora. Si sonnaajo o laaɓi, waqutu mo o laaɓi e mun on, on ɗon waqutu o juulay. On anndi julɗeele ɗen no woodi kafuɗe waqutuuji loru. Wano fana e alansara no kafi waqutu loru. Si en wi'i jooni wano e 18 heures, sonnaajo laaɓi fewndo ɗon. Haray waɗɗike mo juulugol fana wo alansara o. Si o laaɓi tun tawi no lutti ɗon e naange mutugol ko darɗe 5 juuletee, waɗɗike mo juulugol waqutuuji ɗin ɗin. O juula fana darɗe 4, o salmina, o fuɗɗora alansara on darnde wootere. On tuma o timmini e ɗe darɗe tati luttuɗe, ɓaawo naange muti. Laɗo maaki, "Man adraka rak'atan min al-asri, faqad adraka as-salah." Nokku o maaki, "Man adraka rak'atan min as-salati, faqad adraka as-salah." Mo heɓi darnde wootere e nder waqtu julde, haray on nden julde ɗon o hendike. Si tawi ko kadi ka subaka, si o laaɓi tawi no lutti beru ko juuletee darɗe 5. Darɗe 5, ɗo haray no waɗɗii mo, ɗon e fajiri ndin feerude. No waɗɗii mo juulugol futuro geeƴe wo. Ɗo noon sonnaaɓe ɓen, ɓe foti wattandira ɗon moƴƴi. Ko ɗum waɗi sonnaajo nde mo waalo, si tawi mo wonduno e ƴiiƴam, nde mo waalo yo ndartu hoore makko, o annda ko honno fewndude. So finii kadi tun, yo attor ɗum ɗum taw laarugol ko honno fewndude. Si tawi tun no lutti ɗon e fajiri ndin feerude, beru ko darɗe 5 juuletee, o juula e futuro darɗe 3, e o salmina, o watta ɗon geƴo, fuɗɗora geƴe darɗe 2, on tuma timmiɗe darɗe 2 ɓaawo fajiri ndin feeri. Amma si ko darɗe 3 pet lutti ɗon e fajiri ndin feerude, ɗum haray ko o juulata ko geeƴe ɗen tun, haray futuro on kan laawike. Si tawi ko darɗe 4 lutti ɗon, no ari yeddude hakkunde Maalikiyankoɓe ɓen, est-ce que o juulay ɗe waqtuuji ɗin ɗon, kaa ko waqtu gooto? Ko tanƴinaa kon, haray ko waqtu gooto, nde wonnoo on waqtu ɗon ko jeyi mo ko geeƴe ɗen. So o juulii geeƴe ɗen darɗe 4, luttanaa futuro on. Kono so wii waqtu on ɗon ko futuro on jeyi mo, o juula darɗe 3 futuro on, lutta darnde wootere, o fuɗɗorande geeƴe ɗen, o juula geeƴe ɗen. Kono la Allah ko waqtu sakkitiiɗo on jeyi waqtu luttuɗo on. Eywa, haray docteur, on jaaraama, on weltanaama. Haray lanndal no arnoo ɗo ɗen, wonaa yowondirngal e fii ɗum ɗo. Ko goɗɗo lanndino si tawi woɓɓe ɓe bonidii, kono tawi ko ɓe fof ko ado kellefuyee, si woni haa ɓe hellifaama, est-ce que no gasa ka ɓe ƴettindira, si ɓe hatonjini ƴettindirgol? Neɗɗo mo hellifaaka ko watta kon e boneeji, o nanngitintaake. Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, hadis Sunan, "Rufi al-qalamu an thalathatin, ani sabiyyi hatta yahtalima, wa ani naimi hatta yastayqiza, wa ani majnuni hatta yafiqa." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Karambol winndowol nanngitiragol ngol. Winndowol bone on, bakkaatu on, no townitaa, winndantaake yimɓe tato. Ko yowondiri e haqqeeji Alla kon. No e jeyaa e ɓen ɗon, paykun haa kun hellifee. E ɗaaniiɗo, ko o watta kon e ɗoyngol, so o waɗi kuman kuman, o wowli konnguɗi, ma o yenni, ma o wi'i o accitii ɓeyngu makko, ɗum ɗon fof ƴettataake. Haa tuma o fini. E feetuɗo, kala ko o waɗi ka haqqe Alla, o nanngitirtaake few, haa tuma o ndikki o. Jooni non ɓee ɗoo bonuduɓe, tawi ko ɓe paykoy, ɓe hellifaaka, ɓe nanngitirtaake. Ɗum haray maanaa mum kontataake zina. Kono waɗi ɓe wattaake hidde. Ɓe watte ta'azir, si ɓe njanɗi seeɗa, ɓe watte ta'azir. Ko ɗum waɗi Nabi sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Muru awladakum bis salati li sab'in, wadribuhum alayha li ashrin, wa farriqu baynahum fil madaji." O maaki, yamiree fayɓe mon ɓen juulugol si ɓe heɓi duuɓi 7. Piyee ɓe si ɓe accii juulugol, si ɓe timminii duuɓi 10. Senndee hakkunde maɓɓe ka waalanɗe, hakkunde gorol koy e deyoy koy. Ɓe watti ta'azir, so tawi jooni ko paykun gorun kun duuɓi 10, e jiwun kun duuɓi 10, ɓe waɗidii bonki, ɓe haana ne'eede seeɗa yaggine, kono non ɓe wattaake hidde. Ko ɗum waɗi ñaawoore jokkaaɓe, maanaa ɗon hiɓe waawi jommbindiroyde si ɓe hellifoyaama. Amma hellifaaɓe ɗiɗo, ɓe waɗidii bone, waɗidii zina. Ko ɓuri sellude e konnguɗi karamoko ɓen ko waaji ɗen haa ronkuɗen ñannde woo yimɓe no lanndaade, ñannde woo ñannde. Ko wonde sellataa dewgal hakkunde maɓɓe hannde kadi. Yimɓe ɓen ko lanndoo enen jooni non si ɓe woɗɗondirii, ɓe tuubii, ɓe waɗii ɗum ɗo, ɓe wattii ɗum ɗa. Ɓe alaa e lanndaade taho, si tawii gorko e debbo waɗidii zina, ɓe qirritike, tabitii, ko honɗum sariya on wi'i yo ɓe waɗu? Ko ɗum haano lanndeede taho. Ko ɗum e lanndagol fii jommbindirgol. Jooni ɓay ko ɓe julɓe, si tawii gorko e debbo waɗidii zina, ɓe qirritike, tabitii wonde ko zina, ko honno ɓe haana waɗeede? Ko Lislaamu wi'i kon tawa si tawii na jommbuɗo e jommbaaɗo, ko ɓe focce mo beeloyru 100. Gorko on yaltinee raɗe, yaltinee ɗon, hara o wonaa tippaali ɗon hitaande. Ko si ɗum ɗon waɗaama non, si inne awa lanndita kadi goɗɗum, ko honɗum ka Lislaamu inne no dagii, dagaaki. Si ko jommbuɗo e jommbaaɗo, ko ɓe ware. Anndi ɗum na fii ƴettere wona. Tan haray ta on tigi haɓɓito ko ka tuundi ɗon, ko ɗum kadi o laɓɓinta, o yara. E karamokooɓe wi'uɓe wonde dewgal no gasa hakkunde maɓɓe, e mahagol e wonde sahaabaaɓe goo waɗiino, ɓe waɗi hidde haa ɓe gayni, ɓe waɗi, tabiti wonde Abubakar waɗi, focci ɓe, humi dewgal hakkunde maɓɓe. Umar kadi waɗi. Kono ɗum ɗo kontataake dalil. Yonɗo ko accitiree umumaat ɗi. Parce que ko qadaya ayan. Ko huunde wonde hakkunde yimɓe ɓeeɗo waɗɓe fewndo. No gasa kamɓe ɓe yiino ɗon alhaali, wi'owo yo ɗum ɗo hii ɗo on yo warre ni, beru ɗo. Ko ɗum ina qadaya al ayan la ta'um. Huunde wonde, huunde personnel wonde, privé, ɗum wattaake fii fow. E kadi kamɓe ɓe wanno ñaawoore Allah nden taw haa ɓe gayni si ɓe humi dewgal ngal. Jooni noon karamokooɓe tuugiiɓe e ɗum ɗon udditi dambugal ngal haa ɓaaroyi. Ɓe defi yimɓe ɓen, yani tanaaji moolnaaɗi. Waɗi jooni haa fayda woni mode. Kala njomboowo goɗɗo, fayda ko tuma mo be haari oya, mo be anndi ittiri oya, mo be anndi no, ɗon ɓe waɗa, ɓe jokka haa ka ɓe faala wonde ɓe heɓa, deedi heɓo, ɓe bonna deedi ɗi. Ɗon haray ɗum ɗon ko bone moolanaaɗo, kono noon si ko fayɓe ɗa, haray ko wiɗen kon, inchallahu ɓe nanngitita, kam dagi ka ɓe jonnidira, wa billahi tawfiq. Eywa, haray lanndal ngal mi jogitii ngal ɗo, ɗen mi jonnita Cheikh Issa Ba, e lannde ɗe ɓe jogii ɗen ɗo, ɗen ɓe hewtina on ɗen, haray ko wano ɗii jo ka sunna katiiji ɗo, si tawii no hawriteede huntode, no woodi woɓɓe goo hara fayda na e hoore dewle selluɗe ɓe woni. Ko imma hara ko mo laaɓanɗaa acciti sonna muuɗum laabiiji tati, maa ɗum hara ko murtuɗo ari ka moodibbo, ka gorko goɗɗo, jooɗii ɗon ɗen, ɓee ɗoo sunna katiiji ɓee ɗoo, ko honno neɗɗo on hoorirta ñallal suumayee ngal? O tawde si waɗii sunna katiiji ɗoo ɗen, si tawii hara no laaɓani mo ko non woniri. Ka haray mo waawi nafaade tun, ɓay haray. Naam, docteur. On jaaraama. Anndi no woodi ko wiyetee wara. Woni wara ko rentagol hiwa hoore muuɗum. Hay si tawii huunde nden no dagii, kono hiwa hoore mum tun rento, inna min mi wattaa ɗum yandi. Yimɓe karamokooɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen piiji buy, hay mawɓe meɗen ko ɗum ɓe waɗayno. Ɓe rentotono piiji goo hay si tawii harma, kono ɓe inna ɓe watta. E misal muuɗum ka mawɓe meɗen, woɓɓe ñaamataano halasi. Maanaa ko mayɗo hirsante, woɓɓe ñaamataano. Ɓe wi'a honɗum? Ɓe inna no gasa ko jawdi alyatiima. No gasa e nder ronayɓe ɓen, ɓay jooni si mayɗo on o maayi, hara jawdi makko ndin wontanii ronooɓe ɓen. No gasa ronayɓe goo hara ɓernde mum kañum waalaaki ko nge nagge hirsaaka. Sabu ɗum, ɓe inna menen men ñaamataa fes. Ɓe woɗɗitoo. No jogii lasli ka diina, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakani en hadiis Nu'man ibn Bashir, o maaki: "Al-halalu bayyin, wal haramu bayyin, wa baynahuma mutashabihat, ma ɗum mushtabihat, la ya'lamuha kathirun minan nas. Faman waqa'a fil harami, faman waqa'a fi shubuhati, waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al hima, yushiku an yarta'a fihi." Ɗaɗo maaki ko harmi kon fes, ko dagi kon fes, no anndaa no laaɓi. Ko harmi kon few, ɗum kadi no anndaa no laaɓi. Kono hakkunde ɗon, piiji no ɗon jilɓuɗi, ko ɗaaɗi tawti kaa ko ɗaaɗi tawti. No jeyaa e ɗin piiji, ɗi karamokooɓe ɓen yeddondiri, woɓɓe ina no dagi, woɓɓe ina no harmi. Lal maaki kono mo yani e ɗin, jokki e ɗin, o yani e jone ko harmi kon goy. Si on tigi ɗaatinike, inni, "Ah, ɗum ɗo ella alaa, baasi alaa, baasi alaa." Si on tigi jokkini baasi alaa, o yana e ko baasi woni e muɗum goy. O wi'i no wa'i wa ngaynaako adduɗo na'i muɗum takko toore goɗɗo no ayna ɗon. Enna he, moodi kaari taw on aynu ka takko ngesa. Non, mi hiway ɗi. Min miɗo waawi ɗi. Ko nde wootere tun gokkun sorto yo yaha ñaama. A waawi kun ɗo, non, kun ɗon ko toso kun. Hannde kadi gokkun yahata. Ko nii piiji ɗin wa'i. Be on tigi acca heɗɗaango, be on tigi acca heedoode hakkunde mum e piiji harmuɗi ɗin. Jooni non, ɓee ɗoo jogiiɓe ɗee dewle bonɗe ɗoo, no gasa wano accutuɓe ɓeyngu mum laabi tati, hara ɓe anndaa ko heewi kon yimɓe ɓen no yaawi bugagol konngol, "Mi joɗɗiniima edda, mi accitiima, mi jonnitiima, mi faalaaka ma." Wona seeɗa kadi moƴƴintinne. Ɓay enen ko heewi kon fannin no haɓeede, no acciteede, fannin no torteede, no hetteede. No fanɗi ka esiraaɓe on tigi innata, "Ah, ɓay on accitii mo laabi tati, e neemene min jonnitata on hannde kadi." E neeɓaali hay seeɗa ko négociation ji waɗaa, accutuɗo ɓeyngu mum laabi tati, qirritii inni min mi accitii o laabi tati, ɗon anndi hitaande kaari mi accituno mo ka, hii. Ɗon anndi kadi rowani mi accituno mo ka, hii. Ɗon anndi hikka kadi mi accitii mo ka, hii. Ko jelu ni ko tati. Jooni non min o artaa kam, min o e kono ndaaru ɓikkoy koy. Ndaaru ɓe fayɓe, ɓe fayɓe ɓe yaha honto? O yaha honto, o jiidike ɗo haa o honki jiidi. Gerda haa ɓe lanndi, ano, jooni o inni, jooni a nodde docteur Mamadou, nodde karamoko en, nodde ala, karamokooɓe, nodde Cheikh Aboubacry Ndiara en. Si tawi ɓe wii no dagi, min ara e problème, am ɗo e artirde mo. Tawi ɓe jooɗi e négociation. Ɓe noddi mi ɗum. Subhanallah. Ko Allah harmini kon, ko ɗum négociation ton inno, haa jooni hara en ndaara en ɗumanoto. Ɗum gasata. Jooni noon sifa ɗum no woodi, si tawi on tigi annda ɓee ɗoo, ko goonga ɓe jaɓantaake nganto sabu anngal anndugol. Julɗo, wuurɗo hakkunde julɓe ɓen, haa o fewndi jombude, o jombi, o wondi e ɓeyngu makko, dumunde. O wi'a kanko o anndaa wonde mo acciti ɓeyngu mum laabi tati, haray o artitaa mo hannde kadi. No ɗum ɗon anngal ganndal ɗon, ɗum ɗon lor, ɗum ɗon jaɓantaake, naa ngal. Kono fii ñaamugol ko ɓeyngu makko defi, naa honde man haram. Ko noon jaatiiɗo debbo wondi e muuɗum, murtidi e muuɗum ɗon. Bone ko ɓe woni e waɗde kon, ko zina, no harmi. Kono si tawii gorko on ɗaɓɓiroyi jawdi no dagori, debbo on defi no haanira defireede non, jillaali ton ko harmi. Ñaametee on kañum haddi daati ñaametee on, naa nde man harmi. Kono rentagol ngol ko anngal ñaamugol ko woni e juuɗe ɓee ɗoo few. Fii honɗum? Si on huntodii nokku ngootu, yo on fiilde, yo on jaldude, a wi'ataa ko ɓe jokki kon moƴƴa. So a wii ɗum tun, ɓe nay, "A anndaali menen, ko menen huntodata. Anndaa ko ɓay ɓe wowli ɗo, ko ɓay ɓene ɗo ɓe ñaamay ko amen. Ɓe aray ko amen. Men fiiday, men jaliday." Haray hannde kadi fayda on mbi hunnduko maa kon, fii wi'ugol ɓen ɗon ko ɓe jokki kon naa ko moƴƴi. Sa a pottitike ɓe, a wii min, ɓay ko nii wondirɗon, min mi ñaamataa ko mooɗon dey. Ɗum ɗon no waawi juude haa ɓe inna, "Hee, anndi ko jokkuɗen ko moƴƴa. Anndi karamokooɓe ɓen ɓe ñaamataa ko manni." No, ɗum no waawi waɗde haa ɓe serta. Kono si on tigi tawi wonɗo e waɗde ko moƴƴi, wonɗo e waɗde ko boni kon fof no fota e maa, ɗum ɗon haray naa ko moƴƴi. Non, non, o si ñaamete on haray no harmi, kono rentaare nden ko tawa on tigi ñaamu e ɓee ɗo tawa wonto huntude ɗam, ɓen huntore, hunto e ton huntaare mooɗon. Ɓay ko jokkuɗon kon naa ko moƴƴi. Wa billahi tawfiq. Haray ɗo en watte micro on junngo Cheikh Issa, ɓe jogii lannde ɗe ɓe hewtinta on. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Min salmini on, mi weltanike on kadi yewtere waɗaama men nde. Laɓaama foto, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Haray lanndal goo ko kawtal jooni min ngal mi addori, kono ngal arngal naani ka télévision ɗa, tawi o anndaa ton en alaano ɗon lannde. On ɗon ko lanndii woo ko si tawi hawri goɗɗo no hoori ka suumayee ɗo, si mo waawi defude, yeeya yimɓe ñaamooɓe ɓen. Hara ɓe o yeeya ɓen ɗon si tawi no sellirano ɓe. Hara ko gasayɓe ñaamude suumayee? O wi'a o senndindiraa ɗon, kono gasara ko ɓay woɓɓe goo ñaama e nder suumayee on, hay si tawi hawri ɓe mari ngantu maa ɓe alaa ngantu. Tawi ani defugol ñaametee ñalorma suumayee yeeya yimɓe ɓen. Ɗum woni lanndal ngal. Naam. No sella defugol ñaametee yeeya yimɓe ɓe tawata hoorugol waɗɗaaki ɓe. Ɗum ɗoo no fottana. Ko homɓe woni hoorugol waɗɗaaki? Heeferɓe ɓen, ɓe wonaa julɓe ɓen. Ɓen nan korka waɗɗaaki ɓe. Ko waɗɗi ɓe ko ɓe naata ka Lislaamu taw. Hum laysu mukhaatabina bi furuu'il Islaam, innama hum mukhaatabuna biddukhuli fil Islaam. Chrétien ɓe ɓen, ɓen no newnana, ɓen ɓe en waɗɗi, mi wi'ataa ko ɓe hoora. Ɓen noon, so a defii, a yeeyi ɓen ɗon, ɓe ñaami, ella alaa. E julɓe jogiiɓe nganto ngo sharia newnani ɓe yo ɓe taƴu, wona homɓe? Nawnuɓe ɓen. Allah wi, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Mo no nawni, maa ko o seteejo, suumayee tawdii mo e ɗum, himo newnaa taƴugol, o yoɓa ñalormaaji goɗɗi ɗon. E seteeɓe ɓen no wiirɗa non, nawnuɓe ɓen, e seteeɓe ɓen. e sonnaaɓe wonduɓe e ƴiiƴan fiilayru maa ƴiiƴan jiɓe. E nayeeɓe ɓe waawataa hoorugol ɓen few. E fayɓe ɓen. E feetuɓe ɓen. Si ko ɓee ɗon tigi yeeyi, haray ella alaa no dagii. Kono kala julɗo mo korka waɗɗii salii hoorude, dagaaki ka yeeyaa oo ɗoo ñaametee ñalorma suumayee, tawa ko ñaametee ɗon e ɗon. Si tawii le a yeeyii oo ɗoo o ñaami, haray a wallii mo yo yeddu Alla. Kala walluɗo goɗɗo fii yo yeddu Alla, haa o yeddi Alla, ɓe sennday bakkaat on. Ko Alla wi'i, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Wallondiree e fii ɗiggangol Alla, fii rewgol Alla, fii ɗoftagol Alla. Wota on wallindirde fii yeddugol Alla, heɓugol bakkaat. Ɗoo ko o walli oya fii bakkaat on, haray dagaaki. Si tawii on tigi no senndindiri few, haray ella alaa no wi'irɗen non. A anndi oo ɗoo ko chrétien, a yeeyii mo naa fus. Maa a anndi ko nawnuɗo, maa ko nawyuɗo, maa ko seteejo, maa ko paykun, maa ko feetuɗo. Ɓee ɗoo laaɓanii ma pos, ella alaa. Si jiɓii, ko yaa liɓu. Ko wi'aa ko jiɓi liɓi. Ene, oo ko yette soojo saliiɗo hoorugol nii, mo korka waɗɗii, kaa ko mo korka waɗɗaaki. A jiɓike, ɗaɓɓu nganto, innu yo yahe ɗaɓɓu nokku goo. En ɗoo, mi yeeyataa fewndo ɗoo. Sifa maa. Torki Alla yo Alla hawran en sawaabu. Haray question no hikkitiiɗo arɗo ɗoo jooni, haray ko goɗɗo musiɗɗo meɗen lanndii, wano ɗii cuuɗi ɗi tawata ko cuuɗi njani, fuɗɗori wano assemblée meɗen on tooɗe, haa e ko hikkitori non ɗe, haray différence yimɓe no adde e muɗum, ay nooneeji yimɓe, yimɓe buy no nodde e muɗum. Nokkeeli goo hara ko waɗooɓe samakalaaji, no woodi nokkeeli goo kadi hara ko waɗooɓe sifa gimi e ko waytata non. O jooni non wano karamokooɓe buy kadi nodde e ɗum, nootoo ton ɗe waɗa yewtere fii diine. Jooni haray onon ko honɗum maakuɗon e ɗum, si tawii hawri no waawa hejjude, maa si naa ɗum ko honɗum wasiyiɗon jamaa on e ɗum? Lanndal ngal ɗoo ko wano lieuji public, wano ka Palais du Peuple. Ko fow kafi. Yette so ɓe njahay ton waɗa uddita albumji muɗum. Conférence ji watte ton, conférence ji international, ma ko yowondiri e laamu, ma ONG ji, ma sifa ɗum. Karamokooɓe goo kadi wo invité ton, ɓay ko nokkuuji yaajuɗi, tawata mooɓondire njane ɗen waawataa heƴude si naa wano ton. Jooni ɓay wonde haray ton ko amugol, ko fiimugol, ko yarugol, ko lunnondiro, ko geddi Alla, ɗum watte e nokkuure nden. Yahugol yewta ɗon, jannga ɗon Alqur'aana e hadiisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yamira ɗon ko moƴƴi, haɗa ko boni, haray ko honno ɗum wa'i? No woodi karamokooɓe goo wi'ɓe kala ka Alla yeddetee, sellataa ka yaha waɗa ɗon dewal. Ɓe dallinori goɗɗo goo arno wi'i Nelaaɗo, "Mi fodii Alla hirsoygol ɓattora Alla ngelooba maa daabe nokku kaari." Nelaaɗo maaki, "Enee, hari sanamuuru ɗon reweteendu?" O wi'i, "O wayi." Nelaaɗo maaki, "Enee, hari majjiyankooɓe ɓen no joginoo ɗon iidiire ka ɓe yahata ɓe tumbondire, tumbondire iidiyanko, e tumbondire maɓɓe njane ɗen, feetooji maɓɓe, ɓe yaano waɗa ɗon feetooji?" O inni, "O woya." Nelaaɗo maaki, "Fa awfi bi nadrika." O wi'i, "Hunnu ko foduɗaa kon." Ko faametee ɗon mafhuumu on ko wonde si tawiino ɗum no wattenoo ɗon, Nelaaɗo newnataano yo yahu o waɗa. Woɓɓe goo wi'i, wi'iri ni. Woɓɓe goo wi'i, "O'o, no dagii." Si tawii jooni ko kay, ko ɓe dewe ɓe yahayta ɓe waɗa ɗon dewe, anndi yahugol waɗa bakkaatu e nokkuure, wano yargol beere, maa yahugol ama, maa waɗa zina, e yahugol teddina nokkuure nden ɗon, waɗa ɗon dewal, no serti. Ko ɗum waɗi ngol konngol sakkitingol ɗo, ko mi yi'i kon min ella alaa no dagii ka conférence ji waɗee ɗon, ka karamokooɓe invité ka Palais du Peuple, maa nokkuuji wano ka stade ji, e ka tawi tummbondiral ngal waawataa heƴude ka juulirde, heƴataa e nokkuuji men ɗin, ka nokkuuji lislaam, ella alaa ka naɓee ton, yimɓe ɓen yaha ɓe naftora. Nde wonnoo on bakkaatu waɗaaɗo ɗon, o luttataa ɗon, waɗiraaka ɗon kadi fii ka rewee, naa dewal. Ani waggol dewal finde ɗo nokkuure nde ɗo ko rewirde, e argol waɗa bakkaatu e nokkuure naa gootum. Tan haray ka raɓɓiɗi ɗon, min on mi yi'aali ko haɗata karamokooɓe ɓen yahugol waɗa conférence ji e ɗin nokkuuji lieu ji public ɗin, ɓay ko fof kafi ɗi. Si tawii bone waɗaama ɗon, kadi yo moƴƴere waɗe, yo ɓe anndu kadi ɗon kadi no gasa ka moƴƴere waɗee ɗon. Torki Allah alhaɗu bi sawa. Allahumma. Ok, haray kadi ko hikki ɗon de ko musiɗɗo meɗen jombuɗo sonnaajo, ɓe wondi wondigal haa ɓe no moƴƴiri, haa ɓe jiidodi wa fayɓe ɗiɗo. Ɓaawo ɗum feƴƴi, sonnaajo on inni kañum no faala waɗude hoore muɗum kunsen hoore muɗum. Misal, o iwa ka ɓeynguure ɗon, ɓay kanko e ɓeynguure ɗon, ɓe mari complication ji ɗuuɗuɗi nder ton. O ɗaɓɓoya suudu feere, o gaynanay hoore makko, ɓay mo njulaaɓe, mo seto kadi Sénégal to ɗaɓɓugol maaki ɗin. O gaynanay hoore makko yoɓugol location o, nder ko moodi makko Allah arsikiti wo naɓa ɗon ɓe dépense, ɓe wallindira e hoore ɗum. Suka on, ɓay yewtidira noon, mi lannditino mo, so tawi hawri mo jontude mo haqqe on ka ñalɗi. E ko hikkiti e ɗum, o inni hini ɗum ɗon o yeeɓaali, o inni seedeeji ɗuuɗuɗi no e nder muɗum. O kono ka sakkitoode, kanko e sonnaajo on, ɓe yeddondirno yeddondira ɗaɓɓal seeɗa, kono ngal lorri fota ɓay ɓe sakkotirno seedude. Ngal on woni ngal ɗon yeddondiral kadi, debbo on inni mo faala addude neene muɗum, ɓe wona nokku gootum, ɗon de ka o looti ɗon e hara ɓe capital on, inni ɗum ɗon o wakkilaaki. E piiji goo kadi gunndooji ton, kono ɗum ɗon kadi tawi ko hakkunde maɓɓe nder ton, ɗum ɗon kadi ronki maasude. O inni kanko si debbo on accaali ɗum ɗon, ɗin piiji ɗi o woni waɗde bonɗi ɗon kadi, haray ma o acca mo, hara o arataa ɗon, o wontita ka ɓeynguure makko ton. Jooni ɗon seeɗa debbo on yehi yeeti kotiraawo muɗum, mo towtike hoore makko, yo ɓe wallu mo o hetta hoore makko. Ɓen ɗon kañum kadi tefaali ko woni ɗum. Ɓe noddi mo, ɓe inni mo jooni ɓe faala o jonnita ɓe banndiraawo makko mo ɓe okkunoo mo. O lannditi kotiraaɓe okkunooɓe ɓen. Ɓen ɗon inni wo, a, kamɓe alaa ko lande ɗum. Si goɗɗo weltorii neɗɗo haa o ƴamii mo, o jommbii mo, ɓe wondi e dumunne haa ɓe jiidodii, tawi o mettitii mo kadi, o inni o faala hettude hoore makko, o alaa ko goɗɗum lande ɗon. O inni so tawi kamɓe ko noon ɓe yi'iri, kamɓe okkunooɓe ɓen, ɓe inni, o inni awa gasi mi jonnitii on. Ɓe seedi e nder ɗum ɗon. Jooni noon, neene gooto on, miñiraawo on debbo, ari holli mo ko o fillani mo histoire on kon, o inni a alaa goonga. A haani reppaarude ngal dewgal maa ɗo. Debbo on nin si ɗiɓata nde lebbi 6 ni, o faala yo o artir mo. Kono suka on kañum kadi inni ella alaa, ɓay o watti toon fii Allah. Ɓe wondiray no moƴƴiri, o inni ella alaa, mo waawi kono ma o lanndoo on, onon karamokooɓe ɓen tan. Jooni noon haray, wo kono noon financement kanko o waawataa waɗde. Mi lanndii mo noon teŋe on kadi, si tan tawa e financement mo o inni o waawataa waɗude on, si naa ɗum haray mo ko repéri yo ɓe won ka cergal ɗon. O inni waawi ɗum ɗon. Min ella alaa, jooni mi addanay mo lanndal ngal, faamin ko woni ɗum, o waawata gollitude. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Jooni lanndal ngal ɗo ko fii si dewgal ngal no waawi nuɗɗitude, naa o tiiru taaru ɓaawo ton ka. Way toon piiji gono mum, yo ɗum ɗa no wowla, ɗum ɗa wowlataako. Anndi, tawi no toon ko wowlataako, haray kadi jaabataako. Taban ka wondigal ellaaji buy no yaltutude. Hiɓɓindirgol sonnaajo muuɗum e mawɓe muuɗum, kanko gorko on, no hoɗa nokku gootu, no addude jiiɓayeeji buy, no addude hawreeji. No woodi mawɓe goo, ɓe siinay ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe. Hara ko siinayaagal ɓalewal kiirngal. No woodi kadi jiwɓe goo, ɓe siinay neene moodi maɓɓe, siinayaagal ɓalewal gila. Ɗum ɗo fof ko woɓɓe, naa fow. No woodi woɓɓe goo, taway ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe waɗi ɗum ɓiɗɗo maɓɓe. Ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe on waɗa ɗum neene mum. Moƴƴataa. Si tawii Alla moƴƴinii, ella alaa. Si tawii moƴƴaali, haray gorko on no waɗɗii mo yo pottindir hakkunde yumma makko e ɓeyngu makko. Ko waɗi dagaaki ka o lorrira yumma makko ɓeyngu makko. Wano woniri no dagaaki ka o lorrira ɓeyngu makko kadi yumma makko. Mo bee maɓɓe no jogii haqqe e hoore makko, yo ɓe wondu no moƴƴiri, o jonnita haqqeeji ɗin. Kono si tawii kamɓe on ɓe lorrindiray, almaaki laa darara wa laa dirar. Lorrugol alaa, jaɓugol lorregol kadi alaa ka Islaam. Ɗum ton feƴƴi. Jooni non ɗoo, fii moƴƴintingol ngal dewgal ɗoo, no waawi ka ɓe moƴƴintinna. Si tawii ɓe yewtii, ɓe pottii e conditionji ɗin, haray fere ko o wi'i kon ko fere ko farlii mo woo, ka aslan ko farlii ka lislaam, ko teŋe mo. On teŋe kadi, ko ɓuri sellude kon konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde o happaaka. Ko ɓuri ɗuuɗude kon kan no fottana wonde happaaka. Sa waɗi 1 milliard de dollars a waɗi teŋe ɓeyngu maaɗa, ella alaa. Fii kara no rerɗina hara ɗuɗɗinaaka. Kono harma. Ko ɓuri fanɗude kono e teŋe, ko wi'etee teŋe dastaa, sinaa wano ɗum ɗoo, no yeddondira. Maalikiyankooɓe ɓen no wi'i no happaa dey e Hanafiyankooɓe ɓen. Maalikiyankooɓe ɓen wi'i ko rubu dinar. Sa addii gaani rubu dinar ƴettataake. Rubu dinar fewndo ko tenen 400 000 francs. Hanafiyankooɓe ɓen wi'i ko 10 darahim. Fayre ɗum kamɓe ko tenen 1 million 600. Kono ɗum ɗon fof dalil alaa e mum. Ko Imam Ahmad e Imam Shafi'i wi'i kon ko ɗum woni goonga. Kala ko haalda fotta yo wonu teŋe, haray no gasa wonde teŋe. Maanaa si o ƴettoyi jooni 5000 francs, o wi'i debbo on ko ɗum ɗoo woni teŋe ma'a, ko ɗum Alla arsikimmi teŋe ma'a. Dewgal ngal no waawi humeede e hoore ɗum. Maanaa muɗum jooni haray fii moƴƴintingol dewgal ngal, ko bee tawat jiwo on no jaɓi. Mawɓe makko ɓen no jaɓi. Suka on toroo mawɓe jiwo on, resinee lan kaariijo. Dewgal sunna e farilla. Ɓe inna men resinii mo. Tawa seedeeɓe no tawa. O hiwro non ko Alla arsiki mo ɗon kon e on teŋe beru wo ko Alla arsiki mo. Dewgal moƴƴi hannde kadi. Innaaka ko bee peera waɗee, maa ɗum ko bee valise ji waɗee, maa bee piiji luttuɗi, haray ko wiyetee dewgal timmi hakkunde maɓɓe. Si o tanƴinike haray moƴƴitay, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Wa billahi tawfiq. Eywa, so haray ɗo ladde téléphone ko sikko ɗo, ɗe ɗo, ko ɗo wonde en hattude. E sina Mouhamadou Salihu Kuye Bari o lannditino ka baŋŋe ka makko ɗon ɗaaɗen hon fii ɓee ɗo lannda ɗannongal ngal fii si yimɓe jeeni, si tawi non wo ɓe suuɗi. Haray toujours, hara anndaaka. Anndi haray wano huɓɓe dewgal ngal, mbaɗi toon ɗen huunde e ɗum ɗon. Ah, neɗɗo, Alla fawaa neɗɗo ko taagana ko. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Fattaqullaha mastata'tum. Ko neɗɗo anndi kon, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Si tawii yimɓe humii dewgal ngal, ɓe anndaa wonde oo gorko e oo debbo hari no njaatondirnoo, ɓe bonidi, kamɓe on huunde fawaaka ɓe. Ko suuɗuɓe ɓen, ko ɓen jogii conséquence on fof, tana on. Aywa. Kadi kala hawrinde sababu. Amin. Aray, on nodde men ka 655 950. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Woɗɗito radio mooɗon on, kon to wonɗo nodduɗon men. Alhamdulillah. Naam, meɗen jenti on. Aywa. Naam, docteur Adam, kelke ɗum. Aywa. Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Lande haanuɗe landaade. Naam. Sonnaaɓe buy, sonnaajo landike lan ko neeɓaali foti. Naam. Ko heɓude non ɓiɓɓe tato, o wi'i kanko haa hannde o lootaali hoore makko nden si mo lootaade janaaba. Naam. O kam yeetike mo ko yo masku. Naam. Sonnaajo on ko bee o loota hoore makko nden haa nde loppoo pat. Naam. Ndiyan ɗan ƴaara. Naam. Bakkudu ndun fof loppo, ƴi'al hoore ngal loppo pat. Naam. Si himo lootaade janaaba, e si tawii o laaɓii ƴiiƴam fiilayeeru maa ƴiiƴam jibingol, himo lootaade. Naam. Ɗum ɗo ko obligé. Alayhi wa sallam, ko maaki Ummu Salama. Naam. O maaki, "Innama yakfiki an tahthi ala ra'siki, naam, thalatha hasayat." Naam. O wi ko yaa hibbu ka hoore ma, ka hoore ma. Naam. Hibballe tati. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko honno lootorano lonngal? So o naati taw o soɗoto, o wancina ndiyan ɗan, o soɗo laabi tati. Naam. O wancina ndiyan ɗan ka junngo makko nano, o loota ka soɓe ɗen yaltita ɗon. Naam. Haa laaɓa. O salligo no julde salligorantee non. O ñiɗa ndiyan, o hibba ka sala makko. O hibba, o ñigga haa o annda wonde e sukundu ndun fof ɓuuɓi loppike pat. Naam. Wonde guri hoore ngin yarii ndiyan ɗonɗiti. Naam. On tuma to ƴetta ndiyan, o hibba e hoore makko ɓanndu ndun fof laabi tati. Naam. Ko nii lonngal lootortee ɗum ɗo, gorko e debbo no fota tel. Naam. Ko yeddondiraa ko si tawii hara sonnaajo on o laaɓu e ƴiiƴam fiilayru maa ƴiiƴam jibingol, naam, si o sanca e morɗi makko ɗin, si himo moorinoo ka, o loototo, o lootida e hoore morɗi ɗin. Naam. Imam Ahmad no wi'i ko ɓuri moƴƴude ko yo sansu. Naam. Kono si tawii o sancaali, o moorodii e, o lootodii e morɗi ɗin, naam, ɗi fof ɗi ɓuuɓi, haray ellaala. Ngam ko obligatoire be sonnaajo, fii mo buukli hoore makko nde, maa mo waɗi nebbam, mo waɗi afro, maa mo waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗon fof ko samata. Naam. O ɓuɓɓinay hoore nden haa nde loppoo pat, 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 pat. Ɓanndu ndun fof, si luttii beru ka mesalal tuggotoo. Naam. On tigi no anndi ɗon ɓuuɓaali ka lonngal, naam, haray o lootaaki lonngal taw. Ko be, ko lootagol wi'aa, naa maskugol. Naam. Ko ka salligi woni maskugol. Naam. Lanndal makko ɗimmal ngal ɓe. Si sonnaajo gayni e lootaade won 7 heures. Voilà, si tawii sonnaajo laaɓi e nder ñallal suumayee ngal, wi'en 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, wi'en e fana. Naam. Ko lutti kon e ñallal ngal ɗon ko yo jogito, naa yo ñaamu, kaa ko yo ñaamu ɓay fuɗɗoode ñallal ngal boniino. Naam. Himo haɗanoo hoorugol ka fuɗɗoode ñallal. Naam. Fewndo 6 heures hari no harmi e makko hoorugol few. Imam Ahmad, ko ɓuri lollude kon e konnguɗi makko ɗin, kañum Imamu Shafi'i, naam, ko wonde ko ñallal ngal ko yo jogito ngal ɗon fii teddingol suumayee on. Naam. Imam Malik e Abu Hanifa, ko ngol konngol ɗon ɓuri sellude, ko wonde yo ñaam. Naam. Ko ɗon ɓuri sellude yo no sella ka o ñaama, yo konti ñaamugol ngol, nde wonnoo ñallal ngal waawataa wonde fuɗɗoode maggal on no harmi hoorugol, lannoode maggol on no waɗɗii hoorugol. Naam. Waawataa wonde ñallal gootal. Naam. Puisque ko wiyetee korka, ko ɓorde ka fajiri ndin feeri, ɗon e naange mutude. Naam. Donc haray o taƴirii sabu huunde dagiinde, naam, ella alaa, haray yo kontin taƴugol ngol ɗon, naam, yo ñaamu. Wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum wa barakatuh. Assalamu, wa aleykum salam. Woɗɗitoɗon bruit on seeɗa. Naam, miɗen jenti on. Naam. Amin. Naam. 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 Wa aleykum salam wa barakatuh. Qiyamul layli, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o juuli balɗe tati. E riwaaya, o juuli jemma. Sahaabaaɓe goo anndi himo juulude. Ɓe ari, ɓe tawti mo, ɓe iwtiri ɓaawo makko, ɓe juuli. Ɓe yahi, ɓe fillanoyi sahaabaaɓe goo. On jemma heedɗo ɗon, jamaa on ɓeydi, ɗuuɗi, moƴƴi non. Nelaaɗo juuli, ɓe jokkiti mo. Jemma tataɓo on, yimɓe ɓen ɗuuɗoy haa heewi. Ono yaa ka tataɓo maa ka nayaɓo. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o yaltaali. Wala o julnaali ɓe few. Naam. Ɓe woni ɗon haa ka subaka, nda ɓe yalti ka subaka, o inni, "Miɗo anndi koy fii mooɗon, naa wondema fii mooɗon on no suuɗii mi, naa wondema miɗo ɗaanii. Naam. Kono mi huluta ɗum farle e hoore mooɗon tawa on gaynataa, te sattan on." Naam. Ɓaawo non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faatike, en anndi hannde kadi sharia keso arata. Naam. On tumaati sahaaba ɓen, ɓe continue non ɗum ɗon, wiyata ko kamɓe sinci. Naam. Nelaaɗo ko hanno o continue ko hulgol ta ɗum farle. Naam. Ko sabu yurmegol mofte ɗen. Naam. Ɓe continue, fewndo Abuu Bakri tawi, a taway wan ɗiɗo no juulude ɗo, oya no julna oya, wonde ko tato, tawa goɗɗo no julna ɗon ɗiɗo, wonde tawa ko ɓe njowo, Awza, tawa ko ɓe mojobo e mojobo. Haa kanko Abuu Bakri o faati ko non wona e naafile. Umar fuɗɗi lontal mum ngal, tawi ko non kadi. O ari o tawi ɓe juula ka juulirde, ɓe waɗa mojobo e mojobo, seeɗaaɓe ɗa e almaami, seeɗaaɓe ɗa e almaami, mo be, mojobere be almaami mum. Qul law jama'tuhum ala imamin wahid. Si mi mooɓino ɓee ɗo fof, mi waɗi ɓe almaami gooto, taw sinaa ɗum ɓurayno moƴƴude. O mooɓi ɓe fof, o inni Ubay ibn Ka'ab. O wi fof ɓaawo makko. Si o ronki Tamimun Dari. Ñande goo o ari tawi fof no dari. Ubay no julna. O wi, "Ni'matul bid'atu hadihi." O wi, "Lakinna allati tanamuna anha khayrun min allati taqumuna alayha. Aw taqumuna fiha." O wi, "He, oɗo bid'a moƴƴi." Maana, kanko o ƴetti bid'a lugawiya. Ɗum ɗo, ko mi waɗi ɗo, ko ɗum ɗo moƴƴi. O wi, "Kono o waqutu mo ɗaantoɗon hara on juulaali e muɗum, nden julde ton ɓuri moƴƴude, edi nde julde nde juulɗon fewndo ɗon." Maana, juulugol tuma jemminoy, jemma on leeroy, ko ɗum ɓuri moƴƴude edi naafugol ɓaawo geeƴe ɗen. Ko ɗum waɗi kanko e Ali radiyallahu ta'ala anhu, o juuldataano e maɓɓe, kamɓe ɓe acca en haa jemma, ɓe immo ɓe juula jemma. Jooni noon, ari e hakkunde karamokooɓe ɓen. Waggol tarawih haa gayna ɓaawo geeƴe ɗen. Immoyo jemma waɗa qiyamul layl. Woodi e karamokooɓe wiiɓe ɗum ko bid'a, ɗum wattaake. Maana, ɓe wi'a nawde makko hiɓɓindirgol waɗugol ɗa seeɗa, ɗa seeɗa. Ko ɓe wi kamɓe, ɓay so on tigi waɗi ɗum, hara o ɓeydi e hoore darɗe 11, kamɓe ɗen mazhab maɓɓe en ko ɓeydataake hoore darɗe 11, ɓe wi ɗum watti ɗa 10. Almuhimmu na ya ɓeydu e hoore 10. Jumhur ulama e karamokooɓe luttuɓe ɓen fow, ɓe wi ella alaa. Alaa adadu mo tawata naa yo feƴƴe on ɗon, maa yo naa yo jaasine on ɗon. Alaa. O hadis mo ɓe dallinori kamɓe, hadis Aisha radiyallahu ta'ala anha, ka o wi, "Ma zada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la fi Ramadan, wala fi ghayri, ala 11 raka'a." Kanko o wi'i, nene men Aisha o maaki, Nelaaɗo ɓeydaali e hoore darɗe 11, naa ka suumaye, naa ka wonaa suumaye,